mam gaside ayi so jangi dara lare ayo woyo lare salam alemada woyo so jangi dara lare ayo woyo lare salam alemada jamma jangi gidam argay kode nyari gidam argay argay gidalam gidam argay kombida ada idikom miwi ma borid ma bekumi dewgal meden dewgal koy yawan sabu Allah so dewgal woni sabu Allah besgu moju koy mayal hen galleji moji manjal hen yadu makka koy mayal hen arga e gidelam gidam arga iye ma way hadiju safga ma wayo la laram yo safga ma laram wayo ma way fatumi safga ma way fatu fatu darame mi safga ma wow ndeysaan ma way fatumi safga ma way fatu fatu darame mi safga ma wow wow nina la wayala yela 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 duma ko wayal ku rew yela duma ko wayal badolo hamul yela badolo hamul yela billahi badolo hamul yela duma ko wayal badolo inshallah badolo hamul yela layla inna bi tangi ba jant bi fek ndeysaan ñepp di daw Fatou Dramé daw benn yoon ba mu metti lool Dramé kanji daw benn yoon Dramé kanji daw benn yoon billahi Fatou Dramé tey la lay woy kanam lay sin ci yow daral Dramé kanji Fatou Dramé yoro ji koy kakatar yoro ji koy sular sa yu la neexee nga mbandi Dramé mashallah mashallah xam nga ñun xam nañu waa Tamba yi xam nañu suba kayida bongolo en badani dum Dramé kanji ndeysaan wow ma la wax la sama soxla nga envoyé ma xaalis ne ma génne sa gémmiñ ci man ndeysaan saa yu méttee ma gis la Dramé saa yu ma jaaxle ma gis la Dramé saa yu ma jooyee gis la Dramé saa yu ma jaaxle gis la Dramé su ma jooyee nga jooyi Dramé su ma kontaanee nga kontaan Dramé Allah dunu balde ma juuta madam dawa jaarama Allah jaarama annabi jo Allah jaarama madam daw jaarama mashallah Allah jaarama annabi jo Allah jaarama madam dawa jaarama
Fatou Mignama jarama so wiyama musidɗagal welani wona to Coumba Tamba ɗo min noon mboɗo yetta Allah mboɗo yetta musidɗagal mboɗo yetta famille am mboɗo yetta miñirabam mboɗo yetta mawnirabam mboɗo yetta sehlabam sa yi hande mi anani ko Allah e mabɓe ko mbiɗa aɗa yiɗi kam mi wima mboɗo yiɗma ɓe komi dewgal meɗen dewgal koye yawon sabu Allah so dewgal woni sabu Allah ɓesgu moƴo koye ma yaltoyen gidelam gidelam gidam argay gidam argay gidelam gidam argay gidelam machallah Coumba Gaye caggal ne beltinɗa pittal ɗi machallah hunde weeli waɗi fayida vraiment nanɗo wonno dal machallah dande nanɗo wonno vraiment yimɓe beltima aussi Coumba Gaye bon so ummiɗa ɗo manam kesgu no way musde ni kadi neɗɗo mo ganduɗa ko darinoɗo yahay activité ji muɗum kadi ndeysan sohlatno hunde darano hoore mum walla joom galle mum darano ɗum holno gurduɗa kesgu ngu holno gurduɗa ɗum manam nde kesniɗa nde hol kedanɗoma mbata aɗa jogui kedanɗoma boowal eyyi mbimi Seydi Ly liiɗo Bousso Kange toroɓe nde joom gallam yani noddumomi mbimi ceerno Ly nam mbima nani o yam mbimi hande ñalawmam hande o welani o wi ko woni kalnumomi o wi kam Coumba mimi nam o wi artir haqqille ma o wi ko jiiɗa ɗum fof gasara heddo laamu Allah vraiment o to yumma woni mbimi yayam ala sayam sankima o to bamma mbimi babam sankima o wi ko nawi ɓen ko nawi joom galle ma te ɗum nawtuma wiyete ko la Allah lelnu o wi artir haqqille ma o wi mi hokkuma wirduji aɗa wirda o wi kala ko neɗɗo wima noon e cosanuji e aada o to naat hen o wi ndeɗo inde Allah kokkumami ya wirdu o wi noon ko wiya e kesgu ko o limtani kam foof o wi wat ɗum o heddi ko o wi tagaɗo ko jiiɗa fof ko Allah jogui ɗum o wi ko dokkumami ko waɗanam ɗum nanga hen o wi so Allah ittani ko saɗi o ma jooɗa ha jalta yetta ko hawma Seydi Ly ko noon yaari noon yaari nangumi ko rokkimi ko machallah ko wiyetene muusine hamni ko foof min Allah fawani kam ɗum mi yiyani ɗum saabu kala ko Allah waɗi tan ne jogui ko ganduɗa tan ko kañum ballitirtoɗa te nde o rokki kam ɗum tan machallah mi woni ɗo mi yalti kam yettere Allah haydara heɓanimi haydara mi yiyan ko jahlimi surtout so Allah rokkima miñiraɓe moƴƴuɓe mawniraɓe moƴƴuɓe sehlaɓe moƴƴuɓe enen gara ne darma ne daron joɗoɗa poɗɗa tan ko artide hakkille maɗa mi tolnoma jamanu noon mi natti e darde hooram darannomi ko entourage am jiɗɓe kamɓe tawi hayko somi yiɗino tan lawade seeɗa tan mi jiiɓa hooram tan somi miijimama ɓen tan mi artiɗa haqqillam eyyi ha joni ko fate caɗele tan kalten bon wonko ganduɗa koko mbimami ko tan neɗɗo wawi daranade ɗum hoore mum walla joom galle mum beela yiyani tan caɗele musɗe tan ko fate galle eko way noon eko way noon tout récemment mboɗo wuura ɗum saabu gownoɗo jogade galle ma jogo sukaɓe ma so yaha natti a yatti yide ɗum so hande a wawa finde subaka goto tan ɓamta golle ma tan a yiyat caɗele heddoto noon ko so Allah kam ƴewata neɗɗo mum tan ko neɗɗo aɗa foti wurde tan Allah rokkete no gurduɗa kono kam caɗele ɗe kam mbawa wasde minen guura ɗum eyyi joni Coumba Gaye holto yimɓe paadi ɗum nana ɓamta golle e holto fayi aussi inchallah miɗen jiiɗi won programme uji kewɗi komin goni haalde minen goni marche muɗum e démarche uji muɗum mine ménagére am Paf Faye mi salminamo de passage maa ngi lay nuyu Faye birom penda wagan dugu wagan halis wagan hanjar wagan maa ngi lay nuyu Faye min ɗene programme uji inchallah bientôt mami wot programme uji pawaɗi ɗi ganduɗa ko Coumba Gaye Tamba e Africa Mélodie inchallah miɗen jiiɗi wadde tournée nationale
ɗum kam mbiɗa wawi hannude moon minen jiiɗi wadde des concerts et des soirées ji inchallah bientôt so weeli Allah eyyi mataw ma wadde hen kadi aussi programme WINNDERE-TV le 15 février inchallah kay ɗum kay yo bandiraɓe musidɓe tedduɓe paade toon inchallah la ilaha illallah WINNDERE-TV reve ay ko mofo jogguinema massa lol du yombu soirée Omar Doro Coumba rek ha ɗum kam mi boɗumi toon eyyi ok ɗum noon Coumba Gaye no wayno émission meɗen gassi holko mbaynortoɗa bandiraɓe konngol ma battidigol e hol erago mbaɗata e leñol ngol eyyi mboɗo nodda bandiraɓe fulɓe foof programme Omar Doro Coumba WINNDERE-TV Coumba Gaye Tamba ne aranone ko hisɗi pul ko dañjita kay paquet machallah eyyi mbiɗo yiɗi noon rende fulɓe foof kala bawɗo noon 16 heures pile yo tawe toon surtout kala mo programme o tawanima toon 16 heures pile a perti e weltade aussi e garal moɗon machallah weltima Seydi Bal weltima no feewi weltima Oumou nani ɗo Oumou Sy o salminama Omar Doro e musicien jam ɓeɗo ɓe ganduɗa yontaɓe machallah kala to jaami eɓe nangana kam te ɓe tampinanimi haydara machallah faddarame kanji nuyunala weltade dal mi weltima franchement mi anda to ɗum haɗata franchement jarama Seydi Bal ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo hande Coumba Gaye addanno en e yewtere men Ngaree Dingiral ɗum noon min dokka on rendez vous e invité goɗɗo WINNDERE-TV ha yesso ko lawol alumaye ko malisajo mafilaɓe malisa alumaye ko malisa mafilaɓe malisa ko mbiye yeri mayo yeri yo ko mbiye yeri yo yeri mayo nane yeri yeri mayo konane yerima yerima alumaye gomali sadio jalima bidi he mali sadio jalima bidi samimi yeri mayo en kila ngawle ha jella mo jella balel dande mayo yeri yo yeri yeri mayo te bomo magama elitama to woni sare mamam be bañ samba masoro dine gawlo vino masoro dine gawlo vino o wi mi debbo bundu Coumba bannat o winde jimata mali sadio o wima nanam cilɓe bañ samba jabbi mawki tambi fundani cilɓe bañ samba
Jabi mo kita mi funange debbo mo magam yilidam hande mi maneno yam ay sutjo debbo yeri ma yerani debeje batani balamaji ngari ma koy nani tanum jaltabe nani Usmani yan cham ko yeri mayo alumaye malisajo bafila be malisa ayo ala aha el maestro mo moƴƴo jama noir ƴettu mali sadio beltorɗa machallah so diki so weltima garinore yalta so jatima garinore yalta so mettini so tiki garinore yalta so jatima garinore yalta so weltima garinore yalta miyerima hande mi ma ceernam ibrahima diba gorko yari ma moyrani debe o so tiki gari nora yalta so jetima gari nora yalta so wetima gari nora yalta biye yeri mayo ala ay Azodiki anara azodati magari yalta azodati magari yalta biye yeri mayo wow aha subagandile dile inshallah ala wow dile subal ben dile mimi dile subal ben dile subal ben dile kanda sar to ngawle e ngarangu dile subal ben dile Samba yeroyo konenjima minde gido an golam gaside